dum non bismillah jot joni idi jallo e kabru jidi ma sar mi salmini dendangal bandira musibe te dubbe hedoto ben odo saha puddorto kabru jidi halde e konguli ko gardido RTS haliko woni pap ale nya kango non en wayno o yalti e halde woni konguli ngandanda horma taw ko konguli teskadi hande odo saha bibe leedi senegal ne jidi nande ko wayno sabu kango pabale nya o wiide ko ale sago lamu ngu halna besnguli senegal nabe gongo ko dum buri wadde ko fayida non e wiide mo ciagal balle temedere ha hande ne teska ko wiide ngura adika woni ko wayno liñ mare ne bamen ha hande dum ene yewtude reglaka to wala ciadel mum yewa ha hande daña ka safre dum non e wiide mako ale sago be kalna besngul di gonga buri tan e wonde e halulaji dum non pabale nya ko kanko artien ko yaaji kono ene wayno bugan ge dani ciagal nde pabale nya posti dum e page mum twitter kanyum kay bugan yalti hen gam ja halden ko sed hay so tawi hewani o holliti gam didon kongudi ko ganda horma tenti tan ngudo lamu ha hande woni ko e echec Senkali e nomination woni lamu ngu mo toddoto e kala saha ko yowiti e postoji di dum non holitama ko hunde nde gananda horma way ko no todda tan gananda jetta postoji be totto ko wayno koreji mabbe dum non teska ko ciagal nde wiete o serigne Gueye Diop kanko non kando toddande hani o totta post en wonde e o toddi hen biyo ko goddo dum ko biyetedo Habib Sy hani e Yassine Fall wal en wonde Sophie Sy bedo kay moni kala detti hen post ka ruti totti hen gananda horma taw ko koreji mum hunde nde ganda yoga e besngul leydi Senegal jonnani dum ha e saha gol se tawi en tumnima be bo ganda ko reportage mo Fatima Mbaye wadano en ton en kettotel e ko be kali hen ko adi e be keba lamu horejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakha Faye e wondibe mum mbino tottata postoji kay ko handube hen taw wona subo beldo mo dokkam jidanda Abou Sall mo tawden e place mudum andene kay din kongudi ko hala politique tan wonno min pelmi ko wiyobe ko société civile e wiyobe ko journaliste am e wiyobe gannanda horma ko landaji cerndidi goddidi sababu nde ko be challane no Macky Sall ko be porhani jabande dum président Bassirou Diomaye Diakha Faye sababu nde Macky Sall so nomi Maysour Faye be biyo nomi Keyniko so nomi Aliou Sall be biyo nomi Miniko e pe min to bangam min dum meeda wonde probleme yam kala no matedo tan yaato mo joyi competence on wawi jogade gannanda horma ko resda ko dum tan fonno wonde kono gilibe nanni hen so Macky Sall nomi mahramnaaji walla nomi cilonnaaji tan wiwonomi bandi hen so nomi pullo jiaado kolda walla jiaado fuladu tan wiwonomi bandi hen Amadou Sall ko kambe gondi e place goto o holliti ko be kali ko Haydara hen be jogorani wadde vraiment so tawi ko min jiye ko fuddi do ko vraiment min jiyani ko weli parce que o saha min to min goni do saha ar yeddundire sabu ene weli nyalawma ngarando ar ye ko samori kono hande ala joodo gilu suba kiide taw yana hay batte ew kadi ko affaire leñu leñu ngal tan be gaddi e affaire e dum do he lamu ko karano ko ko politique tan be ko politique ko politique tan be kalano vraiment ko dum tan binji e ko kalano fo wodani dal Sall arti e holliddi subo dade yimbe jidubi won ko bonnata ha heewi non ay dum ni sa jeewi hay sa rutima joni bangue collectivité locale uji di bangue conseil municipal dum burmi humpirade seeda biddo e bamum ties ha e der parti gor bangue assemblée nationale biddo e bamum wala minirade mondirade ties hay so ties yi ata gor fof ko parti goddo addi dum be mba wondude e der liste gor dum don non firti won ko rentete don rentete ko woto gal leydi ndi jogede joggal fami dum kay hay gor yaadani hen dum neddo wayaadu hen neddo jaggude fami mum tan fof fami fof resna tan hokka dum lamu sababu ndum ko conflit d'intérêt adda jango e dam so jomum fori wadede enquête wala fori wadede contrôle fori wadede ni jomum way mi jare endam dam wala mi jo biyum neddo wonko wawade hore mudum dum won ko hulere hen ko e din ko ngudi dilanda pastef soutanno e lamu Macky Sall wonde kay badato ko neddo ko bandum be be kalduden kolliti kay be landa pastef bene bonani hen ngatini yoga e ko fudda toddede ko hakkundi babu e biddu kam e yummatan teska ine todda
jogibe ko faati e label leydi ndi woni wiyetebe collectif des concessionnaires du nettoyage cameroun ko be jettube pelital wadde hofngo juude ngo alaado haadi dum non ko wiide be alay sago be njobe e ko yowiti e lebbi mabbe jawtidi haani kat e gollal mabbe ngal rewne e lawol sabu be kolti kine abbo e 14 milliards woni ko be poti totere dum non ko hunde ganda ko secrétaire général mabbo artien woni abdur abubakar diallo ko kambe tigi be kolliti so tawi dum regla xabe ganini wadde hofngo juude ñande alkamisa sanga waqtuji jeetati dum non be kolliti wona e dakar tan ko senegal fof be mbadata hofngo juude so wona ko be namdi ko be totta dum be dartinta ko godon hofngo juude alay sago kambe njobdele mabbe ha hande be totte dum sen kali e yontere finatawa woni ko yubinte ton to ICAD non ko jangobe dudal jabe ha tirde ganda taw ko yoga e lejjidi dentudi ton di kambe non e be ganini wadde didon nyalawmaaji taw ko moni kala ma ar addora kiltir mum woni finatawa mum hollira dum hewbe non ngati en tan andide odon nyalawma ko nyalaw didon nyalawmaaji ene badi faayide ko wayno sabu hewna yetan ko eti jangobe moni kala wada nyal semaine kiltir mum bangi kono hika ka faandar ko kambe fof be denta moni kala adda e kiltir mum non hewbe dañina tawtrede taw ko e lignol fulbe ko wayno Djibo Olduba mo ganda ko kanko wonno parrain be do etidiaji fulbe wietebe MF en ketromo e kunguri ewa assalamu alaikum ki difo mi salmani radio television fulbe et puis on be da an journaliste idi jalla jaram sir jalla den be ngaddani mo do nyebbe non kadi ebe jogi plateau ñebbe pour directement say nawana dum e mi weltima ko arandi be mbi kan nandi yaadat fulbe noddi fulbe notim fulagu notim tabu radio télé fulbe nani do min mi ari do addimi do tanka jeyede do ko bandam en miñam en mawnam en jinnabam ngoni do hande donc enen jey ñalamo sa woni do ko sererabe Casamance na Senegal ben ngari noti fulbe dum ko haani ko jokere endam yen boye dum kala do notami do noddami de rentinte leji Senegal mi notat sabu do e Senegal min jogi mi de hendi do programme tele bete do suniyef kam haani woni Senegal fof kala Senegal mi jidam ba hala wolof mabba rentin Senegal na fo e der programme mujma pulaagu haali hore mudum dum non ko Afrique fof hande ono radio tel fof ari filmude o do programme min mi da jabo ko welama mawdo mbimi ko en puddima yaaru yeso yen jaaru yeso on exema BFM puddido hanki e leydi Senegal teskama non ha hande ko wite tricherie woni sukabe e be jokki wadde dum non tonto mbake ko élève goto jagga e wada tricher dum non ko portable mako taw ko groupe WhatsApp be jogi taw ene wadi kina abbo hakki sappo e jeedi neddo ngana norma taw ko wombe odon groupe o non kanko tiagal ndo yitande ardibe école kambe ko be nangi kanko élève be jaltinimo kono odo saha holko fowa e dou dane mako dum non kam suwa andede taw kono be ngandini kam kanko élève o dañani jokkid odon examen sen keddi mi hen hanki bisnguli leydi Senegal ko puddi wadde odon examen non en jekino tonto parcelle aseni ngam yewde holno gede de njari e odo centre biretedo école élémentaire PGA tawi en tumnim e modo jiri o holliti gede de fo en dewi law reportage Salamata Diop do e centre mo école élémentaire PAG xay mbubu dilata tonne sukabe betetebe be nana ci pied de reji mu men surveillance di nana bada golle mu men no hanirta ni hay tiadele goti teskaka tonne wi ni ko Abdoulaye Wade président jury 1 vraiment bon pour les sans tout se passe e o sa ga yi fof no yar hanirta ni en approche di fudi magila subaka gila 8h ko teme dido e chapande nayo en jeegom e hen non tato ino de arani e ben tato non ko rewbe dido e gorko goto tiadele gode non teskaka hen dora kay ko e français o fotbe gode corriger be non fudorade français be o be non ari hen o be non kay ko be aranta o de wono machiraji ma e fudaki tan français o tato fodo arde ko dido kam en France les deux sont déjà joni e kongi mako holliti wonde sukabe be doftima kadoje de voilà vraiment e do kay hay tiadele gote men teskaki do men yillima kala suji di hen fof kono hay ele goto ardane telephone surveillance di hinno do wada golle mu en kono hay tiadele gote kam men heba dum andi
depuis ce matin ngo betu yubintengo hande e dendangal leedindi hollita ko suko o gasni cycle moyen fayi cycle secondaire. Jarama Salamata Dia kaburuji men e tiagalidi pudorto ko tonto Mali kina abo yimbe nogas ko kanyum men mbara e wuro wietengo Dembo dum non tawete ko e commune mo Dimbal non go sara bankas te sama non ko ko yindir wala men ko hakkunde e leydi e Mali gon wuro woni dum non be koliti ko yimbe wietebe ko wiete le jihadist woni le rebelen ko kanyum men jeni e ben mbari dum men e tuma non hewbe men be wiete ko alkaidaaji goddudum teska me hen hayso tawini ha hande hewbe nana ndari ngam yidde heftude yoga e nokkuji taw ko tonto leydi ni be ngani ngam beedo yimbe hewbe mbarama hen taw ko beedon wiyetebe les jihadistes mo be buri tumde wiyetebe alkaida ko kanyum mbasi njobi pitali beedon tanjikito Etats-Unis Kamala Harris ko kanyum kay odo saha tiagalnde Joe Biden wi kanyum yalti e ngananda hore ma wala hayti e jeede e fodantobe lefol lamu non kanko Kamala Harris ko kanko wadi njillu nyande alkamis altina non holitam ko tonto Wilmington holitam non ko kay faté bangé campagne mako mo fuddi be gandini kanko Kamala Harris o yaltini kin abo 81 millions de dollars ngam ko yowiti e wadde e financement ko non be koliti ko 24 woni e ballidi tan o rindin de don coopérative fof holitam non o mo yaadi o mo jogi ballal yoga e besnguli ha tentini ko wayno mo ganda woni Joe Biden dum sabin de don coopérative kam gonani ko tampini mo holitam non be gandini kambe ardibe ko fati CNN be koliti kanko Kamala Harris kam mo dañ fartangi jier e beedon fodantobe e lefol lamu ton to dolaade dentudi America bandiraabe ko do wono kabruuji mo min denna non subaka hande o njaram e ketugo.